elle Allah tigino inni be kanko ko wurdo hina maydo de yoni Allah en ni on ko wurdo hina maydo honno tawtiri ton Allah ka berde Allah ala ka berde ton jibu jaɓarde ɓe naadi e men den ɗum fop damal fop ko ɗe hadisaji maɓɓe mais point clé on ko innugol ke ko Allah ñentinte ɗum ɗon il faut heƴa jama hakkele jama par ce que une fois a faami ɗum ɗon haray a rawtirike dongal bus sorti kema oui piji bus sorti kema hande kadi haray a rawtirike dongalji bus ko Allah ñentinte hina nelaɗo ñentinte hina sahabaɓe donc amara besoin de deftere hadis amara besoin de deftere sira amara besoin de deftere tafsir amara besoin ɗum ɗo fof ko poyon payan ɗum ɗon fof la sunnude